assalamu alaikum warahmatullah derɗiraɓe on laaɓe shopping jeyngol on kofnama on guelanama kayruji ɗuɗɗi adama haruna hofni on yetti on ɓe de hokkugo ɗum confiance e passa commande feere feere hannde en no dimanche le 4 juin 2023 en ɗo tawi ha berniol kano lesdi nigéria ɓe daari ɗo ɗum commande ji hannde je yimɓeji feere feere paasi derɗiraɓe ɓe on daari tisiji cadda dede basin riche xl dede pinone feere feere ɗo pat ɗum dede commande yimɓe ɓe daari ɗo derɗiraɓe mi tami en daari ɗo qualité ji ɗima mi tami en daari donc mi tami en daari Supreme Gesner VIP ɗo pat ɗum commande yimɓe commande ji hannde ɓe daari ɗo mi tami en laari tisiji ɗo derraɓe na ko mojo foti ɓorno tisiji ɗo donc ɗum 5 yard ɓe en laari ɗo 5 yard à 150 000 francs ɓe daari ɗo ɗo ɗum commande yimɓe en daari couleur ji man donc ce sont les tissus de gouverneur ɓe daari to yowoji ɗo bo ɗo pat ɗum commande yimɓe derraɓe ngam ɗo metti on ɓe confiance ɓe daari ɗo en ɗo ma XL high quality ɓe daari ɗo ɓe daari kufineje derraɓe ɗo pat ɗum commande yimɓe en daari tissu ɗo bo 10 000 par yard so ɓe daari tourmiji rewɓe bo ɓe daari Côte d'Ivoire en ɗum en daari ok ɓe daari ɗo bo ok ɓe daari super ɗo pat ɗum commande yimɓe derɗiraɓe ɓe daari ɗo en ɗo bo ɗo pat ɗum tourmiji en daari abayaji bo derɗiraɓe abayaji ɗi none feere feere abayaji Dubai eno noon abaya Égypte ɓe daari ɗo ɗum en daari en daari kufineje bo mi tammi mi holli on donc ɗo ɗum pat ɗum commande ɗe ɗi yimɓe paasi hannde derɗiraɓe ngam ɗum yetti on ɓen ɓe giya kuje mum en haɗɗo bo ande onon on kokki ɗe e on mbi on mari haaje limse moɗon ñoote e ɗe jarama bo ha teela ngam ɗo déjà teela en puɗɗi huwugo kuuɗeji moɗon to Allah mum yerdiyaki to limse moɗon goni prêt onon bo en tammi filmugo en gerɓa ɗum deydi ha nder groupe ji meɗen ɗum yerɓana on ma heɓa on dara on confirma limse moɗon ñotama mi yetti ɓe derraɓe ɗe hokkuɓe am confiance e passoɓe commande e continue passa commande Allah barki ɗin marɓe haaje pat mbawan passa commande inchallah dans bientôt kuje moɗon tammi wartugo ha nokkuje ɗe gonɗon on ɗum tammi expédient ngo mojo fou kuje muɗum kotana ɗum on jarama on guettama on guelanama kayruji ɗuɗɗi toujours miɗo tawi ha berniol kano lesdi nigéria ko goɗɗo mari haaje pat wawan matugomi e wawan passa commande mum ha dow site 92 12 30 09 ko bo 6 81 78 78 70 numéro ji ɗi whatsapp appel on keɓata ngam mi wala Cameroun on jarama wassalamu aleykum